Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe, hande bo ɗum ƴamol on mi yiɗi mi jaaba goɗɗo feere o ƴamami ƴamol majum mi accuma ɗan e video en pamere ndara en nafitoro be video majum. O ƴami noy on waɗata o convertisa audio to juuti, jotta ko o yiɗi o yerba audio ngal WhatsApp o yerbana goɗɗo, amma audio man ngol juuti o yiɗi o convertisa audio majum warta kalkal be dede no yerbirte. Ngam andi ngal WhatsApp kam to audio ɓuri 16 mega ni audio majum ngol yerbatako. To jotta ka o yiɗi o convertisa audio majum ngol warta dedei to yerbingol ngal WhatsApp ngol dillan. To ɗo no ƴami application ji toy on hani heɓa convertisa audio kanjum mi accumana video mi holla en pamede en ndara en nafitoro. Ngam majum en jaha mi holla en application je en ko wata en heɓa en convertisa audio meɗen warta en gerɓan ɗum ngal WhatsApp dedei no hani. Ngam majum en nasta nder video majum gadan gadan, amma ta jitte abonné, partage, like, ɓiɗɗane en j'aime kanjum on te like, abonné bo ngal TikTok be Facebook be YouTube ɗum pat majum ɗum je meɗen abonné, like, partage. En jaha aran ko wata yara nasta Play Store maɗa bana ni. To a nasti Play Store maɗa bana ni bandam, sai a hosa wara babal recherche nda ɗum ha les haɗɗo. Ta wari babal recherche on connection on ɗum maɓɓina. Ta wari babal recherche banni, not find me, try again. Ok, ta nasti babal recherche banni, sai a hosa winda audio converting banni bano yiyata windan to ha sera video ɗo. Audio converter. To nda ɗum audio converter a hosa a windi banni sai yi'a nda audio majum ha jengello jem ɗo memaro. Sai ara mema ngel kangel man a ho'a télécharge ngel kangel, nda je amma yiɗi mise à jour a hosa waɗa audio majum mise à jour. Ta waɗi mise à jour audio majum shikenan sai a hosa a wurta, amma foti waɗugo mise à jour man ɗo neman seɗɗa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi silmini dawderiraɓe ha jawleji amin jawleji yondirgu ɗum derdiramon Dr. Dawuda Suleiman. Hande bo mi waddani dede ko larani hala lekkiji fere fere. Min ɗon yawda nyawji fere fere. Min ɗon yawda hémorroïde, hépatique, diabète, sompis, gonogoxi, hépatique, lekki shawara typhoid. Min ɗon yawda dede ko larani hala hernie interne be externe. Min ɗon yawda hémorroïde interne be externe. Min ɗon yawda cancer. Min ɗon yawda nyawji fere fere. Min ɗon yawda dede ko larani hala sirri, hendu, karama, derain pat min ɗon yawda ɗum. To min ɗon yawda bo dede ko larani hala lekkiji fere fere derɗiraɓe, ko faiblesse sexuelle, ko larani hala ngorgaku, ko goɗɗo ngorgaku man wati on de ko duuɓi sappo ko duuɓi 5 ngorgaku mako wati, inchallah to Allah moyi ngorgaku mako lortan huwan, ko wala sembe ngorgaku mako loran maran sembe huwan sosai inchallah to Allah moyi. Min ɗon yawda bo nyawji fere fere derɗiraɓe ko larani hala diabète. Min ɗon yawda nyawji fere fere hala kiste, rewɓe marata fitinaji al'adaji maɓɓe, himɓe marata fitinadi dede ko larani hala estomac ko gilli, e nyawji fere fere de mi limti ɗo. E goɗɗo fere ta o nana mi limtai nyawu mako o numa wala mi yawdatako. E derɗiraɓe kala mo mari haje fo foti o kontaktami kadi ha dow lambaji inchallah o heɓa lekki man o hutina ɗum. Derɗirawo mon Dr. Dawuda Suleiman, goɗɗo gawdere. To ta télécharge application man timmi, a wara a laran application man ha téléphone maɗa bana ni. Nda ɗon application majum nda ngel ɗo. To sai a hosa a nasta nder magel. Ok, ta nasti nder magel ngel waɗante recherche bana ni, a waɗan kujeji dama be magel ha audio maɗa heɓa woɗa. To timmini waɗugo recherche banni a laran haɗo yima select audio, sai a mema ha select audio. Ta memi select audio sai a tefa audio je a yiɗi a convertisa majum ɗo. Par exemple a naɓɓita audio ko bana je ramati ɗo, en hosa audio je ɗo je mi hosi ɗo, nolan misalu on to waddanma banni. Haɗɗo ɓe wima a waɗa inde audio majum, en accana dow banni majum. Haɗɗo to audio wanai dow mp3 a hosa a wartira dow mp3 banni. Haɗɗo on kadi ta memi haɗɗo ɗo sai a hosa a jippa. Haɗɗo ɗon wonde convertisugo audio majum ɗo. Dow mega je a tawi pat sottumo mega majum war hosu 128 ɗo, na lari 128. To on waɗi ma break waddana non to 128 majum ɗo, sai a hosa kanjum 128 man ɗo. Shikenan en timmidiri be ɗo, sai a wara waɗa converting haɗɗo ha les ɗo. Ta waɗi converting ni audio majum télécharge ha audio maɗa a convertisi audio majum timmi. Yauwa ɓawo ta convertisi audio majum timmi,
sai a wurta, to a wurti a wara nasta whatsapp maɗa a yerɓa audio majum. To mi yiɗi mi holle ne hatta a yerɓa audio par document ha whatsapp bo inchallah. Ok, to a nasti nder groupe ma banni nder whatsapp ma banni en hosa en misalu en watta en wara en mema haɗo waɗi fasaha ɗo groupe meɗen je whatsapp fasaha tv. Ok, sai a wara a mema nda haɗɗo bana a yerɓana goɗɗo kuje ni, to a laran document haɗɗo, document ɗo ne kuje an jutiri no pesirta cak a wara a hosa a yerɓa ngal document to a yiɗi. A wara a nasta ha browse han memi ɗo, to a nasti ha ton waddante photoji on ɗo waddani an dow photoji direct, sai a mema ha ɗiɗi tati haɗɗo ɗo waddante banni, sai a wara a mema dow audio, to a memi dow audio waddante banni ɓe wi'a suɓa ha suudu je audio ji ma ɗo goni en nasta bana FRK baba ɗo audio ji ɗo ha ton mi tammata. To nda audio gotol haɗɗo sai a hosa audio je a yiɗi yerɓugo majum. To a yiɗi a yerɓan audio par document, to a yiɗi a yerɓan photo par document, to a yiɗi bo a yerɓan video par document, ne a yerɓiri ɗum ngal document ɗo bano ɗum woni ha téléphone ma ɗo, to a yerɓani jomijum o télécharge banni o larata kuje majum wala ko ustata, laɓenga man ustata e nonnon voix je wurtata ha audio man bo ustata, to ɗum photo bo laɓenga man ustata, to ɗum video ma laɓenga man ustata. ɗo on nafuda yerɓugo hunde par document ha whatsapp. Amma ne a yiɗi a convertisa audio mi holli ma nda ni hatta a convertisa audio, ɗo on ragare video meɗen barka meɗen bo min nyalawmare jumɓare, Allah jaɓa en kuɗe meɗen, jaɓan en bo ibadaji meɗen, ngam majum abonné, partage, like, setten fotti ha video je yeso. Bisalam.